Kiwal Tarindi. Abdoulaye Diallo. hande neɗɗanke faami wonde ɓamtare wawa latade e hoore leydi ndi si tawi o waylani noone no o wuriri e dow mayri ngam yo o wawa folude mbayligu weeyo caɗele tarindi ngulendi e kokke ko ma o wayla noone gurdam makko awa ko wiide tan neɗɗanke no humi e hundare mum saabu ko e mayri o ittata kala ko o wuri tedduɓe on ndimiyaɓe simmila moon e taskara mum Kiwal Tarindi. wono wowiri noon lewru kala e oɗo taskara men yewtay ko fati e darde rewɓe Afrique naaɓe ko yowiti e mbayligu weeyo walla renude tarindi men ko foti wonde darde mabɓe kadi pehe ɗe woɓɓe e mabɓe woni e ƴettude walla hani ƴettude ngam haɓude mbayligu weeyo ngam yewtude dow ɗe toɓɓe en bismoto hande Fatima Kane Mauritannajo ardiɗo Rimat Déco Recyclage ko faggorgal jawdi woni waylowal kurujuru woɓɓe no wiya ɗum tuuɗe kono ko adi ɗum en heɗoto kadi Aminata Dat ardiɗo fedde wiyetende Espace Vert nder Sénégal ka joofingol en bismoto Fatoumata Chérif guinenajo ardiɗo fedde nde wona lamiyankore tambinde rewɓe haɓoɓe mbayligu weeyo e ɓamtal ɗum noon bisimilla moon. tedduɓe ko waɗi fof en heɗoto taw Aminata Dat goto e ardiɗo fedde wiyetende Espace Vert e nder Sénégal. minen darde amen min mbawi ɗum wadde ɗum ɗo uji 5 ko ardi ko fof ko rendinde sukaɓe beele min mbawa toppitade environnement o min ɓeyda amélioration cadre de vie o ha ganduɗa guura ka weeɓat mamin kaɓo pollution mamin kaɓo kala ko woni probléme aji kadi ɗi ganduɗa koye pollution ardata goɗɗo o woni holɗum mamin ɓeydu ha espace vert uji kala so listiɗa e Dakar walla so listiɗa e Sénégal walla ni jahon ha e Afrique par ce que mi waɗa rappelé kadi association wona association Dakar tan association hande amin jogui représentant amin jogui dariɗo kala so jaaɗa e Sénégal min jiiɗi hande ko association somin dañi komin jiiɗi ko kala so jaaɗa e Sénégal ma yi toon ko wiyete espace vert ma wat ko wiyete micro jardinage ma wadde ilo ɗi ganduɗa kala nguleki ki ma hatto ko nguleki ndax somi haali hande Fouta ko nguleki andira et pourtant nguleki ki saabi ɗum tan ko mankude leɗɗe mamin gawa leɗɗe e guure ɗeɗon fof ma ya ha hankandi ko wiyete réchauffement climatique ko minen mamin mbawa ɗum sartade. a wi nane e garidi konngudima wonde kadi ko haɓugol walla mbiyen haɓade kala ko fati tuundi woni pollution honno ono haɓorton pollution fedde mon nden ko honno haɓorton pollution. min kaɓorto pollution ko wadde reboisement min kaɓorto pollution ko wadde sensibiliser e kala ko ganduɗa hande ne ƴurta pollution hande aɗa yiiɗa wasde weddade mbus salte e l'environnement kono sa ala so mbaɗɗa ɗum kadi ne hamni seeɗa donc min goni e wadde sensibiliser jogiiɓe affaire laaɓal Sénégal min ƴeewata kadi entreprise uji noɓe mbawiri wadde impliqué ɗeɗon ɓe mballodira e amen ɓe mballodira e SONAGED min pewna poubelle aji min mbaɗa poubelle aji ɗi ganduɗa kala so bus daroto walla so BRT rewata walla so taxi ji kalando kawrata min mbaɗa toon poubelle aji ɗi ganduɗa kadi poubelle aji ɗi pixete sabu hande mi heewi yetteteɓe Ba walla yetteteɓe Diallo so poubelle waɗi ɓe gara ɓe ƴefta poubelle ɓe nawa kono sa ƴefti poubelle aji ɗi a waɗi des poubelle ɗi ganduɗa ko adapté poubelle aji ɗi mawnata no feewi ha ganduɗa kadi koreji am seriraɓe ne gara mbaɗa hen mbalitaji kewɗi min mbaɗata tan ko corbeillage ɗi waɗi fixé so waɗama fixé kala tulminɗo kala joguiɗo salte junggo mum nanna e nder poubelle ɗum ɗon koye haɓade pollution jeeya. hono no haaliɗo ɗon e gardiɗi konngudi amen ko Fatima Kane jaɓɓotoɗen. Fatimata a bismama ko an ardi Rimat Déco Recyclage ko woni golle fedde mon nden. eyyi minen gollamen tigui komin mbaɗata ko ittito koye yidde herɗitine ha ganduɗa ina wawa artude e galleji hono mbiyen ƴetten kurjuru ko ganduɗa koko lati hutorede koko werla e mbedda min ɓamta ɗum min dokka ɗum ayawa wongo min dokka ɗum gurdam kesam ha wawa artude e nder nokkuji guila e galleji guila e hôtel aji guila e resto ji minen ko ngalɗon banggal woni komin jaari kurjuru noon no wona ponoje no wona tekke no wona butelaji no wona paletaji wona mbiyen denkuji kala ko fate gueɗe baɗe noon ko ɗum min ɓamtata min dokka ɗum gurdam goɗɗam. ko woni fandare tigui galle gollorgal ngal? e fandare muɗum gadigal ngal woni ko mbimi ko tan ko rende weeyo ngo en mbi protection de l'environnement saabu weeyo ngo ko kañum
ko heen nguuraten ko kañum jogii nguuranam meeɗen neɗɗo so tawii to nguurataa ɗo laaɓaani alaa laaɓal ko fofataa ko laaɓaani eɗen nganndi holko waɗata gila e ñabbulle gila e probléme aji respiratoire gila e paludisme ñabbulle keewɗe ina ara taw ko ɗiɗo kurjuraaji ngaddata ɗum eɗen nganndi kurjuraaji ɗi ko probléme mawɗo ko probléme mawɗo e ndeer adduna o mbiyen wonaa Afrique tan ko probléme mawɗo donc minen en tant que jeune vu que hannde monde o fof so yimɓe kaalata haala immigration so yimɓe kaalata haala immigration clandestine so yimɓe kaalata haala geɗe keewɗe a faami min miiji tan ko ɓayde ɗeeɗo caɗeele nan ɗo weengo ko kañumen jogii men holno min mbawi wadde haa yimɓe mbawa protégé ɗum sabu eɗen nganndi chiffre uji dokketeeɗe e au niveau international chaque année eɗen kolle eɗen pammine weengo holno woni bonirde ɗo e duuɓi gartoyoɗi en njii changement climatique o no ɓuuɓiratnoo ni natti ngulekki ɓuri heewde ndungu no ardannoo ni natti ko toɓat ko seeɗa geɗe keewɗe ngannduɗaa ko probléme environnemental o noon ina yaaji ina mawni kono minen ko ngal ɗon banngal woni ko min ƴetti hen donc protection de l' environnement ko ɗum adii puusde min wadde ngal ɗon métier geɗel gonngel ngel woni kadi haɓeede e chômage eɗen nganndi jeune uji meeɗen sahaa neɗɗo jannga haa heɓa bac haa heɓa maîtrise muɗum waɗa étude universitaire o gasnii jooɗo waɗaani haydara donc on ɗon antenne komin ɗen ɗon gollorɓe no foti fof soko yimɓe sappo soko nogas soko capantati yimɓe soko capanɗe joyi yimɓe no foti fof ma won ko ussi e chômage woni hoɗum hannde wonɓe ngannduɗaa ko kañumen ngoni sur le terrain kamɓe ngoni hoccoɓe kamɓe ngoni récupéroɓe so récupéra wonɓe ngannduɗaa kamɓe ngoni triyoɓe ɓe so triyama gasi ɓe ngoni confectionnoɓe ɓe nder confectionnoɓe ɓe kadi no waɗi pecce donc ko antenaji ɗi ngannduɗaa heen geɗel fof ko yimɓe liggotoo ɗum donc yimɓe liggotooɓe heen ɓe ina daña heen gurdam muɗumen ina daña heen jubdi muɗumen ma won yolde tus. A jarama Fatima Kane eɗo taskaram kiwal taari ndi en yewtidi kadi e Fatoumata Cherif guinenajo ardiɗo fedde nde wona lamuyankore tambinde rewɓe haɓoɓe mbayligu weeyo e ɓamtal. Fatoumata Cherif a salminama ko woni e fandare mon tigi ko fati e haɓugol mbayligu weeyo. Les femmes au quotidien jouent un rôle dans le changement climatique. Peut-être elles ne le savent pas. Rewɓe ɓen no mari darnde kelɗunde ko fati e haɓugo mbayligu weeyo ko woni tum ɓe anda fiimum ñande wo ñande e nder Afrika ɓe hutoray leɗɗe fiika defu maɓɓe ɓe hutoray kadi ndiyam ɓe haɗali ɗon sabu ɓe toppiti kadi kala ko yowiti e tuundi ko kamɓe hikkinte yeeso e ko fati e haɓugol mbayligu weeyo kono kadi iɓe tawa e ɓe addanoɓe caɗele taarindi men kono ɓe anda woni fiimum ko waɗi ko fiino ɓe wurnira ɓe ngure maɓɓe awa ko ma ɓe rewɓe heɓile ɓe faamine darnde nde ɓe foti darorade ɓe anda battane ɗin golleji maɓɓe e taarindi ndi honno noon ɗum wawata neworade ko yoɓe walluɓe e golleji maɓɓe ɓe wallitoɓe ɓe gollana hoore maɓɓe ɓe jonnaɓe wureje hara ko kurande hutorta hay si tawiɓe ɓeydanayɓe coggu kuran on ɗum noon ko ma ɓe heɓana hoore maɓɓe golle. Cela va augmenter bien entendu les factures d'électricité. Pour qu'elles puissent faire face à cela, il faut qu'elles aient des activités génératrices de revenus. A wi kadi ka konngudima nanen rewɓe ɓen no tawa e addanayɓe caɗele taarindi men haysi tawi ɓe famanali fi mum ko honɗum fedde mon nden iɓɓi warude ngam fammina ɓe. Donc en tant qu'activiste, min ɓay komi daraniɗo kiwal taarendi fandare an ko etagol ha rewɓe ɓen e sukaɓe ɓen tawne fiino ɓe daroro e ko yowiti e haɓugol mbayligu weeyo hande somin ƴetti ka wuroji yoga e ɓen rewɓe ko remoɓe kono ɓe ala ballal fii ko ɓe remata yo wawɓe wurnude. L'agrobusiness. Fatoumata Cherif Kane a jarama. Kiwal tarindi ko ɗo haaɗi hande yontere arore si Allah jaaɓi en yewtay ko yowiti e ñalande duniyankore teddinirande haɓugol mbayligu weeyo mawnintede e ñande 5 lewru jeegaɓuru o toɓɓere nden yowitoto ko e idintinde leydi ngam ndema kono kadi e yooro ngam tawede e yewtere nden
nelde mijoji mon gardine inde mon e nokku mo jodi don noddirgal ngal ko kowal temede didi e nogay e go'o capanɗe jeeɗiɗi e jeegom temedde jeegom e capanɗe nayi e nayi sappo e ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom mi ɓamta kowal temedde ɗiɗi e nogay e go'o capanɗe jeeɗiɗi e jeegom temedde jeegom e capanɗe nayi e nayi sappo e ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom hito ngo wota yewto silmaji nayi hiɗon wawi yitugol nde yewtere ka hello amen Facebook RFI fulfulde hiɗo wawi kadi tawde nde ka Twitter men RFI fulfulde kiwal taari ndi hande kadi gasi on jarama.